assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla mon roɓɓindi jayndele moɗon weltare min dañi huccidde moɗon oɗo subaka aljuma hande ko wiɗon tan aljuma moƴƴo malaɗo gote fo salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe gam dañedde waw yuppo e Sénégal yuppo e aduna foof ha oɗo rafi walla mbiyen boros wawa hollude en caggal no subaka foof ko bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum ngol ko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma mbani Aissata mi salmitimama mi salmini dendagal yeɓiyankoɓe wideɓe kadi ɓe jewnanoma e ñalawma hanki o machallah en keɓani hutodirde mabɓe sikki ala noon ko weltanadeɓe e yettude Allah kadi aussi e jarnudeɓe e kala subaka rettudeɓe kadi ha joni duwaw moɓe neldi musidɗo meɗen hono Mamadou Gakou duttinoɗo e joomum en mbiyaɓe tan yo Allah windu baraji kono kadi winda baraji podaɗi hen ne wayno woto won ñamade saaha yoɓe ɗum tan mbiyetemi kono ɗum koko salmindeɓe e juuradeɓe no mbiɗen ni kono kadi caggal yettude Allah ko julden nabi Mouhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam hono no subaka foof ko wideɓe tan ko weltare e wetare tigui joguiɗen gam huccidde mabɓe e wideɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ko ɓuuri tengtude hande Aissata ene jeeya ko ɓuuri tengtude ne wayno ko laygol oɗo mboros coronavirus kono kadi ko nguɗi certude goɗɗi ne tawe hen ko wayno baylugol koppereje hono kalis men franc CFA kono ne kadi e ko wiyete hono bracelet électronique mo ganduɗa ene jogori nadde dumbirɗe leydi men Sénégal noon tigui Amadou vox populi uddita dama ko noon tigui jani nde wi ina wayno ko laygol oɗo mboros coronavirus ɗo e leydi men Sénégal ko ɓatti hono temedde ɗiɗi ka kañum tigui woni ko yiya eɗe balɗe ɗiɗi ɗe jewtuɗen tawi hen nogas koko nodirte hono ka communautaire kono kadi tato keddime ɗo mboros ɗum ɗum noon koye heure tan dabɓi deggodirɗi ɗum saabi noon ñalawma hande o leydi Sénégal limi ko tolni capanɗe tati neɗɗo tawi ko basde fitanu muɗum tawi jeeyi on sababu noon ko o mboros covid 19 on ɗon covid 19 de ene wayno de caggal nde yimɓe ɗiɗo toon to Touba testa tawa enen gondi hen kamɓe de oɗo saaha mo kalaten ha ɗo ɓe jiyaka kono ɗum ko professeur Massamba Diouf kañum de ko fanniyanke to banggue ɗi rafiiji o holliti wonde oɗo saaha gonɗen koye phase 3 manam dawal tataɓal e rafi o paaɗen koye dawal nayaɓal ɗum ɗon noon firtani wiide makko so tawi ngal dawal nayaɓal yettama yo yimɓe gandude hankkadine rafi o ko ɗon tigui haaɗi jayde libération nden ɗon koye ɗi rafiiji tigui arti ndewi ko o mboros coronavirus Dakar de oɗo saaha hande ko haare capital ɗum ɗon tan yidde wi tan ko haare nde ganduɗa nde hande foof nana tan dartori ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ɗum ɗon noon ko temedere capanɗe joyyi e ɗiɗi tawi ko ka kesso kañum tigui yiya e nder balɗe ɗiɗi ɗo e wuuro lamorgo ngo saabi noon diwan o kay ne wayno ɓattima ujunnaje ɗiɗi tawi ko wonduɓe o mboros covid 19 holtama noon wondi toon to ganduɗa ko woni centre uji ɗi ganduɗa ɗi ko traitement kañum tigui woni wuuro lamorgo ngo kono kadi jagorɗo tambiɗo kala ko fate banggue hono cellal oɗo saaha de hollitama wonde o addi kadi hono haare hesere tawi koye peeje goɗɗe ko yewti e nde haare coronavirus yimɓe tato kañum keddi e mboroso ɗum ɗon noon koye nder hono waktuji dabɓi no wiiri jayde ɗum ko ñalawma hanko tigui waɗi ko jayde l'observateur addi nden ɗon koye on ɗon fannu arti nde artide ha joni koko yewti ko e haare kam ha joni e peeje waɗo mboros coronavirus ɗo e leydi Sénégal jayde wi noon ko professeur Moussa Seydi oɗo saade hande ne wayno ko malaise kesso manam tan wonko herƴi tigui hakkude makko e jagorɗo tambiɗo gueɗe cellal ɓaali leydi men Sénégal ɗum ɗon noon holtama ni wonde ko won konguɗi peeji hen ha jeeyi sababu ni holko jeeyi sababu ha joni deƴƴere makko kono kadi e wasdemo famodirde omo ganduɗa ko jagorɗo hono tambiɗo kala ko yewte banggue cellal ɓalli leydi men Sénégal goɗɗum ko tawete hen ko professeur Makhtar Camara kañum kadi ene wayno ko tambiɗo ko yewti koye banggue gueɗe safara daɓodiroji e wiyete makko noon yiyimeje ɓe ganduɗa ɓe ko selluɓe oɗo mboros coronavirus ine mbawi de hutorede kono kadi mbawa safrede ɓe ganduɗa ɓe hande ina muusa ko wiyete ko hono cas grave jayde quotidien le quotidien nden ɗon jayde wayli sawru mbaggu hasino tawi nde heddi koye o mboros coronavirus kono de nde woƴa ko gartal ɓeɓe ganduɗa ko ɓiɗe Sénégal naaɓe ha tengtinoye ladde ganduɗa ɗe puɗɗima jippade toon to aéroport international Blaise Diagne Mbo Dias ɗo e Dakar ɗum ɗon noon walla mbiyen toon to Dias tigui hollitama de wonde kay oɗo saaha hande ko caggal waktuji jeetati ɗeɓe kay gaari toon to hono on ɗon aéroport ne wayno ko tampere mawde ɓe guuri toon ɗum ɗon noon kamɓe temedde ɗiɗi tawi noon ko hono umminoɓe toon to caggal leydi kamɓe jetti toon hanki kono kadi ko tampere mawde caggal nde men mbasi
ƴeewede kono kadi mbasi woƴede hay seeɗa hollitama noon wonde kamɓe kala de ɓe mbaɗama ko wiyete ko hono mise en quarantaine manam ɓe joncama toon to sali ɗum ɗon noon hollitama de wonde haydara ya manam nandani eɓe ɓe ganduɗa ɓe ko vol gadiɗo tawi noon ɓen ɗon ni ina wayno gartiri hen ko yewti ko e neɗɗo keddiɗo e boros covid 19 toon to caggal leydi kono ɗum ko haalis woni France CFA nana tigui woni e waynade ɗum ko caggal nde laamu leydi France ne wayno hokkiri nanodiral muɗum wonde de ɓe jaaɓi ha joni accude oɗo haalis France CFA e fewno ɗum kala saabi noon hollitama wonde ko haalis biyeteɗo éco wayata naata Afrique ko jayde laswi nden ɗon ina wayno ari koye ɓamtugol hono jangde leydi men Sénégal ñande ɗiɗi lewru juin fandu darade jayde wi noon ko Macky Sall horoje leydi ndi oɗo sahade wande he erima ko fate banggue hono yo yimɓe kala ndentu nangodira mbaɗa junggo e fandu ha gueɗe ɗe mbawa latade jayde Le Soleil nden ɗon woɗɗani konnguri hoorejo Macky Sall nde konnguri oɗo suba hande ko Cheikh Tidiane Gadio mo ganduɗa meɗen ɗo wonde hoorejo mayɗen wonde jagorɗo tambiɗo gueɗe Sénégal naaɓe caggal leydi e laamu Abdoulaye Wade kono kadi o arti ko yewti ko e ha joni hono jaafagol ndeɗo ñamade Afrique naaɓe e wiide makko noon ko hoorejo Macky Sall ɗi ene kay jogui konngudi ganduɗa ɗi kay ko timmuɗi ko yetti on ɗon fannu kono kadi yoɗani o accire noon konngudi makko jaji noon ene tawe hen kono kadi ko konngudi panafricaniste mo ganduɗa e wiide makko de yo Afrique naaɓe ndeno woto gontude e janggo ha joni tawi noon ko joporɗe ko yetti ko e leyɗele occidentaux manam tan leyɗele ɓurɗe doole e nder windere nde jayde enquête loski nden ɗon jayde ari ko e dossier to banggue ha joni awa leydi men Sénégal nde wiide ko ha joni cokki e nguya teska hen ɗum ɗon noon ande sifo nde holliti wonde ko 49 tawi ko batoji kañum de ina wayno goni tan ha joni e ƴogde mbiyen ina gawa ɗo e maaji leydi men Sénégal 50 goɗɗi oɗo saaha de nana goni e tabal gam tawtude ɗeɗo 49 tawi noon ko ɓen rokoɓe rokkaɓe ko witi ko e licence uji gam yamirore yoɓe kay gawɗo ɗum ɗon noon goto mo ganduɗa ko witeɗo docteur Ibrahima Cissé tawi noon ko Greenpeace Sénégal ko fedde wite noon e wiide makko noon ɗum ɗon de no wayno ɗiɗo hono ngoɗo aw ganduɗa ngo yamiraka de ma adan leydi Sénégal caɗele mawɗe ɗum ɗon noon hollitama ni wonde leydi ndi ne wawi wasde e kala hitande ko tolni e temedere e 50 milliards e koppreje meɗen CFA tawi noon jeeyi sababu o ko ɓe aroɓe eɗen gawa ɗo e maaje men tawi jamiraka jayde stade uddata dama ko noon tigui jayde hande ari ko e mercato baroteɗogal leydi men Sénégal nde hokki ha joni natal komo ganduɗa biteɗo Youssouf Sabali gonɗo saaha toon to Bordeaux jayde wi noon ko beele hanken dini kanko Youssouf Sabali omo wawi tigui jalde ha no yiɗiri ni jeeyi on sababu noon ko kay oɗo saaha hande omo heeɓi gam wawde fettude e kala championnat e nder jokli wendere nde tawi ɗum ɗon noon newnonokkimo e hitande ɓenɗo nde kono ɗum ko noon ene tawe hen ko yewti ko ha joni e championnat walla mbiyen e mercato goɗɗo ko Toni Kroos Mohamed Salah Sadio Mané Koulibaly Lewandowski e Tommy Werner ɗum ɗon noon jayde wi tan ko yimɓe sappo ɓe ganduɗa ɓe hande ko kay fadaɓe e ko yetti ko e oɗo saison battidiɗo ko fate banggue ha joni coggu e jeeygu jour uji kono ɗum ko Bundesliga 27e journée ko toon to Allemagne Dortmund e Bayern ɓe mbiyade ko yoɓe ndento ko wite ha joni wilde woni piège kono ɗum ko noon jeyde stade en andinen Aissata wonde yoɓe pam tan e oɗo weekend mo paɗen ko julde korka ɗum ɗon noon maɓe garto e meɗen talata paɗo nogasa jeegom lewru mai e nde hitande ko ɗum ɗo woni ko uddi roɓino men jayde jewɗo noon tigui Amadou ɗon roɓɓindu jayde ɗi haɗata wadde Amadou banggal sport kam ha joni aɓe kedde sodde joueur eɓe hayso tawi match uji kewɗi hande koko dartina si aɓe keddi aɗa andi ene miijani wonde so tawi FIFA ene wawi wadde ko wiyete ko hono prolongé manam hono ɓeydude happu hono coggu e jour ɗi par ce que eɗen gandi jour ɗi kewɗi hande joɗima ko tolni e lebbi 4 ma lebbi 3 ɓe pettani football tawi eɗen gandi contrat o ko hen jeeya donc ɗum ɗon koko ɓeydote so ɓeydoyama noon alay saago ko andano ko mois de août jour ɗi codertano e ko wiyete hono on ɗon transfert kono kadi e janvier kono ɗum ɗon foof ene ɗamina ma ɗum dirtu saabu kolobaɗi ɗi ene cohli jour uji ɓe hen cohli wadde renforcé eɗen gandi kala hitande jour ɗi hono équipe aji ɗi ne jogo ko wiyete ambition manam yidde yettude championnat ligue des champions e coupe uji certuɗi noon tigui Amadou wadde ɗon ndeweten garine laygol rafi o ɗo e nder leydi meɗen tawde kañum kam ha joni nani jokki ruttaki caggal ɗum noon hande ganduɗa ko aljuma test uji mbaɗaɗi noon ine tolni e ujunere e temedere capanɗe jeenayyi e jeenayyi test ganduɗa waɗama ɗum ɗon noon capanɗe jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi garti ine dañi oɗo rafi e capanɗe jeetato e tato ene anda ɗo ƴetti rafi o ko tolni 14 noon
noon woni kawuji communautaire ɓe ganda dañi rafi o te ganda koɗo ƴetti ɗum noon koni lelori Cambérène ko goto Derkele goto Cité Bissap goto Yoff goto Nayoɓe ko Guédiawaye Almadi goto Ngor goto Liberté 4 goto Avenue Lamine Gueye ko goto Keur Massar goto Touba goto hande noon ko tolni 60 celli ha koti galleji mumen ko tolni noon e 11 nane Sowétas manam rafaɓe tampuɓe ko gilla rafi o fuɗɗi ha joni noon ko tolni ujunnaje ɗiɗi e temedde jeenayyi ka ƴeewa ko waɗi positif e leydi ndi ine jeeya hen noon ujunere e temedde tati e 11 selluɓe ha koti galleji mumen capantatoe tato ɓe ganduɗa yiyete mbasi hen pittali mumen goto jaltinaɗo leydi ndi e ko tolni ujunere e temedde joyyi e capanɗe jeegom e nayo ɓe ganduɗa ɗo joni lele leece hôpitaux ji ɗi Amadou tigi ene woodi ko rafi mo ganduɗa hande nana doga e doole muɗum no ponno e nder leydi men Sénégal eɗen gandi hande Sénégal ne jeeya leyɗe ganduɗa ɗe hande Afrique ɓurɗe memede e ko yewti koye oɗo mboros ha tengti Afrique banggue hirnagui woni oɗo Afrique mo gonɗen Afrique subsaharienne donc noon ko ha joni ko wiide yimɓe tan yooɓe ndento yooɓe jokku e golle mabɓe kono yooɓe ndento ko ganduɗa ko woni laygol oɗo rafi te kadi ko ɓuuri ko hulɓinade ko peeñgol ɗeɗo balɗe oɗo mboros ko wiyete ha joni transmission communautaire woni heɓoɓe rafi o tawi ganda holto keeɓi ɗum ɗum noon firtan ene wayno elle sa daari yimɓeɓe koko ɗeeɓi accidde seeɗa dentugol ngol mbaɗannogol saabu yimɓe duttirima e golle transport nana yaaha seeɗa seeɗa jeereɗi ɗi kadi aussi nana jaaha no jaranno ni waddi ɗum woni ko hande o ko labti ene fammina en wondi hono gartugol oɗo transmission communautaire donc noon ɗum ɗon so tawi ne jokki yiyeede pour yimɓe jawa seeɗa rafi o ɗum ɗon wona hunde weeɓore no feewi saabu kala ka communautaire ene wawi kadi aussi rabde joyo jeegomo ha sappo ha nogas hen sahaji noon tigui Amadou garten seeɗa e kawuji ɗiɗo ɓe ganduɗa to Touba testama mbaɗi positif ha gayni Amadou dogi ko miyen mami ñande foof responsabilité neɗɗo o saabu neɗɗo ko an watta responsable ganda ka neɗɗo a wana mbaalu a wona mbeewa ka neɗɗo haqqille neɗɗo joguiɗa poɗɗa wadde ko golle neɗɗo tene jeeya e golle neɗɗo timmude e timminde saabu wasde timmude Amadou ine jeeya e dafeɗa ha gayna doga keɓoya galle ma Allah andi hoto cuuɗiɗa e holɓe jogorɗa rabde Amadou te ko ɓuuri hen hawnade ko téléphone ngaji fof koɓe ñifɓe ɗum ha soɓe noddama ɓe keɓetaki eɓe jiileɓe noon kam yooɓe jiiti ko wasde jogade ha joni hurum wasde kadi gonɗinde Allah ene hen saabu rafi mo ganduɗa no kewɗen wiide ni rafi coronavirus e rafiji goɗɗi ɗi foof ko rafi tan mo Allah addi donc so heeɓi neɗɗo no neɗɗo ñawirta palu yaaha safroyo ni neɗɗo ñawirta ha joni tuberculose e rafiji goɗɗi mbaɗi noon yaaha safroyo ni ko noon so ñawiri coronavirus yo yaaha safroyo kono waɗi ɗum kono jiiɗen ni yimɓeɓe elli so neɗɗo wiyama ñawi e coronavirus tan elle mataw koko wiya ñawi rafiji ɗi hay goto anda e aduna walla rafiji ganduɗa ko kañum tewi waɗi ɗum e hoore muɗum donc ko ɗum waɗi ɗum noon ko yimɓe leltoɓe e cafrirɗe ɗe ene kalane mbiye kañumen ñawani coronavirus walla ɓe yimɓe heddoroɓe hen ɓe koreji mumen daro mbiye wona coronavirus waɗi ɗumen yimɓe ne kirsiri rafi o ene jiiɗa wiyede koreji mumen ñawi manam keeɓi rafi o te ɗum ɗon elle ene ɗeɓi min kam ene ɗeɓi hawdemi seeɗa min holko saabi yimɓe ne mbaɗa noon rafi coronavirus ko comme no rafiji goɗɗi ɗin foof ni tan donc noon so tawi neɗɗo ñawi ɗum wiyama ene wondi hen kay foti ko joɗade pour woto raɓoyde wonɓe te kadi aussi ummade yaaha ene yiiya hajuji muɗum comme si haydara wondani rutto e ɓesgu muɗum rabtaɓe kadi aussi walla waɗa feere haaɓe jonce ɗum ɗon foof hande ko ɗum caɗele mawɗi ko hunde fonde rentede vraiment noon tigui Amadou ɗon tan gumataɗen garene yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe sababu ko hande woni ñalawma battidiɗo e amin koccodira e mabɓe e nder korka seɗen garta tawata ko jobjoɓe sisiɓe puɗɗima hankadi wonde kaccitari bottari hirande ko ɗum saabi tan minen e banggal meɗen ko ñagade tan wiide won oɗon jarlo oɗon jaafo e banggal amen minen min jarli min jaafima oɗon ɗacca hakke kadi saabu yete haala weeɓani saabu ɗemgal ina tato hakkude noon haala e deƴƴude hunde fo ina wawi nadde hen wadde noon saaha aɗa haala ko weeli téléspectateur uji saaha aɗa waɗa ko weeli ɗumen saaha aɗa waɗa ko ganduɗa welani ɗumen walla gadɗa kebaru mo ganduɗa welani e ɓerde keɗiɗo ɗum fo ɓerde mum leppa walla muusa saaha foof eɗen gara hen ɗum noon ko wiɗon tan oɗon jarlo oɗon jaafo oɗon ɗacca hakke saabu sodde connexion tan koko muusi ɗum noon ko ñagade tan yaafuya minen kam e banggal amen amin gandi onon on galana amen haqqe Amadou tigui ko noon ko no
no mbiɗani ko noon hakkude kaalowo e keɗiɗo wonko heewi ko woni ɗon haali hen foof jarani keɗen garta hen wadde Allah rokkiɗo en fuɗɗorade bisimillahi rahmani rahim o rokkiri en kadi jofnirde alhamdoulillahi rabbil alamina Allah eɗen duwo yo Allah yettinan men korkaɗe ɗiɗo poɗɗo yettade ko rawa hen Allah hewde e famɗude kala yo jomiraɗo joom baɗe bawɗe e jaɓan en kono kadi wawa wonde korka jaɓaka no hannirta ni ɗum ɗon noon ko yettude Allah e yettudeɓe kadi kamɓe e yettudema an hoorema yettude dendagal équipe Pindi TV wonɓe ɗo eɓe ngala ɗo golloɓe less e no kewɗen wiide ni wonɓe caggal caméra ɗi wonɓe kadi aussi caggal machine aji ɗi ɗum ɗon noon ko wiide tan bandiraɓe kala eɓe jerlo eɓe jaafo en tawama hikka yo Allah hokki en tawede o saaha mo wuuri Allah junno balɗe moƴƴine battani ko rewa Allah yo jaaɓe ko tata yo yaafe non ko wi tan yen battunima wuuri ande kadi aɗa yerlo aɗa yaafo hakke toñangue sahaji kono min to bangam kadi aussi mi yarlima mi yaafi ma wuɗa ande aɗa yarlo aɗa yaafo saabu ko toñan mami ko ɓuuri hewde te mbeɗa andi ɗo joni kam ŋablali ɗi kam ma goppu tawde korka gasi yo sosoɓe gandir noon Amadou e weltide tan Tidiane Mbengue mo ganduɗa ko gorko mo wendu Bosayaɓe amin liggoɗo e mum ɗo e galle o liggey mo ganduɗa ko liggey joɗɗo weltinde ɗum Amadou e weltinde wendu Bosayaɓe naaɓe fo calminama juurama e inde omo ganduɗa kanko woni Tidiane Mbengue tigui ko noon ɗum noon mbaɗa ko wendu Bosayaɓe donc en calminat ɗon dendagal wendu Bosiyankoɓe no mbiɗani kamɓe kala aussi ɓe teddinirama hannde eɗen calmini ɗo ceerno men ceerno Sharif Dia mo ganduɗa ko wendu Bosiyaɓe tigui o jeeya eɗen calminamo no hannirta ni eɗen mbiyamo kadi kankone yo julmo wuuri dendagal yeeɓiyankoɓe men kala yo julmo wuuri ha saaha goɗɗo so Allah amin ya rabbi e ko ɗo min kadata e roɓɓindu jayndeli moɗon tottude won aadi tan talata so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah waɗanen jaam e kisal Aissata Ndiaye Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗano e banggal caméra o Allah jarama on jarama